Wa kadhalika, ko noon kadi, idha sala alayka muslimun, ko noon si julɗo goo ari ñosike e maaɗa, attaquima, yuridu akhdha malika, ko faala, himo faala ƴettugol jawdi ma ndi. Aw yuridu qatlaka, ma himo faala ma warde wuri. Aw yuridu al-fujura bi ahlika, ma himo faala yande sonnaajo ma on waɗa mo zina. Fujur, ka heewi fujuru bil mar'a, fujuru bil ahl, fujuru bi shabbati, ka fujuru ari sonnaajo adda yeeso ɗon wo hare ɗon wona bonki kin fuu, ko bonki zina. Sina ɗum, fujur bonki, bonki ɗi fof, nguyka ko fujur, fenaande ko fujur, e yo ñoore ko fujur, kono sini fujuru bi, haray ari ɗum ɗo yalti ko lutti ko zina. Goɗɗo ari faalama yande e ɓeyngu ma. Fa innaka noon tadfa'u, a duñiray mo, pottidiraa mo, bi aysaril umuri, ko ɓuri newaade kon e piiji ɗin. Wa ashaliha, ko ɓuri foygitaade e piiji ɗin. Ndaaru taw si ko maƴingol mo, si ko hulɓingol, awa si ko wiigo a do finkaare no ɗo, wini kesen kesen, a tawi mo yurnaade mo faala ƴettugoy, na finkaare no ɗo goy, a yaada jooni e kural. Ɗo gasa ɓe ɓuret. Si tawi ɗum ɗon gasaali haa jooni a wolli kono, awa fewtana ɗum wiya, "Po!" He, no gasa wanna, he, ɓee ɗo no armi, abba aɗa yaha yandi. Fa in lam yandafi, si tawi noon o duñoraali, o pottitoraali, illa bil qatli, sina wargol ngol, a felli tun, kan kadi o felli. He, ɗo, ko muraad nani. O wi, "Hannde ko mi hari ko wargol makko, ina jawdi ndin ɗum, mi warete." O wi, "Fa innaka taqtulu," no newe ka waraama. Ɗon kadi si tawi ari ko be fellaamo, si a waawi mo fellude ka tawata o maayata, kono haray o waawata waɗde hay huunde, fellugol mo ka koyɗe, maa ka juuɗe, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, edi fellugol mo ka hoore maa, ka ɓernde maa, ka reedu. Almuhim, sa kala wo no waawuɗaa haɗirde mo ko o faala, bone mo o faala ma waɗde on, tawa o maayaali, ko ɗum ɗon. Ko si ɗum ronkike, si aroya, sabu wargol wonki na sama kala. Wa qatluhu hadarun, kono si ɗum ɗon fof ronki, tawi ko be waraama, wargol makko ngo hare ko meere, kanko on haray ƴiiƴam makko ɗam woni meere. Fa yahillu damul muslimi bisayalati, aw bisiyalati, ƴiiƴam julɗo no dagoras ñosagol, no wiiɗen ɗo ni, wal baghi ma bewgol, wal khuruji ma yaltugol e ɗoftaare, wa qat'i tariqi ma taƴugol laawol. Hadha alladhi yubihu damal muslimi, ko ɗum ɗo daginta hibbugol ƴiiƴam julɗo. Wa dhalika laysa li kufrihi, ɗum ɗo wonaa sabu o woni keefeero dey, bal accu kan daf'an li sharrihi ani nafsi, ɗum ɗo ko duñugol pottina bone makko on gaa e wonki yimɓe ɓen, aw anil hurmati ma e hurum yimɓe ɓen, aw anil maali ma e jawdi yimɓe ɓen. Hatta al maalu la tatrukuhu ya'khudhu malak. Hay jawdi ndin, si oɗo ari yanugol e mum, wota accu o ƴetta jawdi ma ndin de. Walaw bil qatli, hay si ko wartiniro non. O wi kan dafi'hu, duñu mo. Duñondir e makko, naɓa ara, gerto, gerdo e makko, hay si ko warindiro, wakkilo, hay si ko piiro. Goɗɗo ari o wi Nelaaɗo, enen Nelaaɗo, so tawi jooni goɗɗo ari yiɗi ƴettugol jawdi an ndin, ƴetta ndi. Ana ma kita accu o ƴetta jawdi ma ndi. O wi, "E, si tawi noon be men haɓa." O wi, "Wakkilo haɓo. Piire." O wi, "Si o wari lan?" O wi, "A woni yanɗo shahid." O wi, "Si mi wari mo?" O wi, "Haray mo ka yiite. Ko mere fus." Wa kadhalika al-i'tida'u al-'am, ko noon kadi jaggutugol hunnugol ngol alal muslimina e hoore julɓe ɓen fow, wa ala amnihim, e jaggita e hoore ɓuttu maɓɓe on, bi qat'i tariqi, won taƴugol laawi ɗin, sakko kala otowal arngal darna ɓe, furya ɓe, fella, jatta. Awil baghi ma bewgol, waɗa ba mojo ɓe, waɗa clanji, bil khuruji alal muslimina, yaltugol e hoore julɓe ɓen, yalta e ɗoftaare few, wona clan tun, kañum tun, wona feere. Ɗum ɗon, wano sen waɗi misal, wano Boko Haram ni fewndo, e ɓe alaa e ley ɗoftaare hay gooto. Hiɓe waɗa ko ɓe faala, ɓe wara. Ara tawa yimɓe no jokki haaju muɗum e golleeji mum dagiiɗi. Ara fella, wara, waɗa ko faala o. Fi kala ini goɗɗo annda no woodi ko memmini ɓe. Kono kamɓe kadi ɓe ɓurtinoyi. Sifa ɗum ɗo, ɗum ɗo wiyete al itida al am, jaggutugol général. Parce que si laawol taƴaama, enama bandi ɓe, ɓe taƴi laawol ngol. Ɗum ɓen ɓe suɓa ɗon ko kaarijo ma kaarijo, woni fii fuu, yaaranoɓe ɗon ɓe fuu. Qawluhu ala dunya fa huwa fitna. Ay, idha kana al qitalu bayna al muslimin li ajli dunya, si tawi hare nden hakkunde julɓe ɓen ko sabu aduna, wa laysa difa'an anil amni, wona sabu defandugol sécurité maɓɓe on, aw difa'an an hurmatil muslimina, ma defandugol hurumji julɓe ɓen, aw an amwalil muslimina, ma hara hare nden ko fii defandugol jawle julɓe ɓen, biyenji maɓɓe ɗin, wa innama huwa li ajli salbil mali, tawi hara nde hare ko waɗiri tun ko fii ɓoorugol jawle, wa akhdil mali, e ƴettugol jawle ndin, salbu e akhdu ko gootum. Tawi ko fii tun argol jatta jawle, ko ɗum memmini o gere, haray woni fitina. Taban gere no wona hakkunde julɓe ɓen goy. Kono si tawi gere on ko goongaajo, ko fii defandugol ko haani defandude, ɗum ɗo aray, an si a tawti wonɓe e wallitaade fii gere on ɓen, haray e jogii moƴƴere. Yimɓe ari yanugol e jawle yimɓe ɓen bonnugol, ma wargol julɓe ɓen, ma e huntugol hurumji julɓe, yana e rewɓe maɓɓe, yana e banndiraaɓe maɓɓe, yana, yana. Ɗum ɗo, so a dartike ɗo fii haɓdugol e ɓen waɗooɓe ɗum, haray an a wiyataake ko a baaghi, na a mu'tadi. Fa idha taqatala al muslimani, si tawi julɓe ɗiɗo piiri, wartindiri alal mali, fii jawdi, fal qatilu wal maqtulu fi nnaari. Warɗo e waraaɗo fof yahay ka yiite. Taban ɗo ko si ɓe tooñindiri. En janngino e hadis to maana makko. Qala sallallahu alaihi wasallam, Allah maaki, "Idha altaqal muslimani bi sayfayhima." Si tawi julɓe ɗiɗo fottidi e kaafaaje muɗum, ɓe wartindiri mo, ɓe ƴetti kaafa, ɓe fotti, ɓe soppindiri, fal qatilu wal maqtulu fi nnar, warɗo e waraaɗo fof ka yiite. Qalu ya Rasulallah, ɓe wi Nelaaɗo Allah, "Hadha sha'nul qatili." Ɗum ɗo ko fiyaake warɗo on, ɗum no annda si warɗo on naati yiite, ii, hara ɗum ko fiyaake makko, ko foddi, ko handi. Fama balul maqtuli, kono o waraaɗo noon, o ware, o naatoya kadi yiite. Yaani, ɓe faandi ɗo, "Limadha al maqtulu yasiru fi nnaari?" Waɗɗo fi binnaari. La. Yasiru fi nnaari, yasiru binnaari, yasiru fi nnaar. Oɗo baawonɗo ka binnaari ko itteteeɗo. Ɓe wi ko fii honɗum o waraaɗo, o wontoyay kadi ka yiite? Qala, Laaɗo maaki, "Innahu kana harisan ala qatli sahibi." O hari himo rerɗuno, himo faalano, himo yiɗuno moƴƴi wargol ɗimmo makko. Hari ko o faalno, hara ko kanko woni warɗo, na kanko woni waraaɗo. Na ɗum o wonno etaade. Ɗo niyyatuhu, annuye makko on, annahu yaqtulu sahibahu, wonde o waray ɗimmojo makko on. Law tamakkana, si o heɓi feere. Fa sara fi nnaari, o wonir ka yiite, wal iyadu billahi, en moolike Allah, ala niyyatihi, sabu annuye makko on, wastibahatihi, e dagingol mo, li dami akhihi, ƴiiƴan siɗɗo makko on. Ɓay ko hino, kankadi mo etata fii yo wor oya. Yani mo holli wonde wargol on no na ella. Wonde ƴiiƴan on na si hibbama na fus. O eti kadi, na annuye on tun, wattane ɗo fondoy. Si goɗɗo annike tun wargol goɗɗo, o waɗali action hay fus. Ni konngol, ni kuugal, kontaake warɗo. O naatita no yiite. Goɗɗo yiya goɗɗo tun ni, o yelo, "Hara miɗo wawno mi wara o." Ha, dari ono yaha. "Hara miɗo wawno." Kono o etaaki hay fus. Kono o naatita yiite sabu ɗum ɗon. Amma on ti yehi, o ƴetti, si ko hayre o bugike ma, si ko kaafa on, o etori o. Ɗo wi on de annuye tun. Ko ɗum oɗo naatiri yiite. Fa dakhala an-nar, o naati yiite sabu annuye bonɗo on e etagol ngol. Qawluhu, "Wa la takhruj fiha wa la tuqatil fiha," yani fil fitna. Ta naatu, ta yaltu yaha e fitna on, ta haɓudu e yimɓe fi, e nder o fitna. Qawluhu, "Wa la tahwa, wa la tushayi, wa la tumayil." La tushayi ahlal fitnati, wota yaadu e yimɓe fitna ɓe. Wa tu'ayyidhum, sembina ɓe, harɗa sembina ɓe, wa tunasirhum, wallitoɗa ɓe, jingana ɓe. Wa tudafi anhum, defanda ɓe kadi, duña fi maɓɓe. Difa, mudafa anhum, ko tawa kala wowluɓe ko boni, "Ah, ono ka terte ɓe. No, ɓen le ndaara, ɓen no kelɗi. Na no sikkirɗon non koy. Ha ɓen, on anda tun, ɓen, ko ɓen woni yimɓe hannde. Onon, on faama. Onon ko yimɓe ɓaawo ɗo, ko ɓen woni finuɓe, ɓen woni etaade fiwunde kaari, ɓen haya defanda ɓe." Li annaka tusharikum, sabu na sa waɗi ɗum ɗo, haray a kafidi e maɓɓe, idha dafa'ta anhum, si a defandiɓe. Ko ɗum waɗi kala mo defandata. Si ko fedde, si ko parti, si ko karamokojo, si ko lanɗo, si wonɗo wonde a defandamo, ndaaru taho ko on o jokki. Ɓay si goɗɗo waɗi ko boni, a defandimo e hoore on bone, hiɗa andi o tewi pas o waɗi bone on, imo jokki on bone, a defandimo e hoore ɗum, hara an e makko on kafa e bakkatugo en. Boneji ɗi no serti. Bone mo tawata neɗɗo on waɗu on bone ɗon, conséquence makko on koye hoore waɗɗo bone on petti yanata, feƴƴanta ɗum goɗɗo. Ɗum wiyete ma'siya, mo ism, bakkatu, on ɗon lasri mum koye surre. Tawon. Man satara musliman, satarahu Allah. O waɗi zina, o waɗi bakkatu. Ka lasri na ɗo, o waɗi ella ɗaɓɓa mo nganto. Amma bone mo tawata conséquence mum on hattata e bonuɗo on, hewta yimɓe ɓe. Non ɗum wattake defandatake few. Sa defandi, haray a e jogi bakkatu. Ko noddowo e finde bonde. Ko adduɗo fi bonnugol jikkuji. Ko wonɗo e bonnude e hen no wiyete, namuji moƴƴi. Ko wonɗo e bonnude jawdi. Ko wonɗo e bonnude leydi. Ko wonɗo e bonnude ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sa defandi ɗon, ɗin boneji ɗi woni e wadde, a kafidi e makko. Sabu nan no gasa, o anda aɗa defandude mo tun, o wakkilo. Inna ndaral no wodi ko woni ɓaawo an koy. Naam, o wi, "Wa idha dafa'ta anhum," si a defandi, a duñiga e maɓɓe, "wa sawwabta ra'yahum," a fewni feere maɓɓe ɗen, a wi pehe maɓɓe ɗen no moƴƴi, "walaw lam takhruj ma'ahum," hay sa yaltidale maɓɓe gerew. Est-ce que suudu ma kono, si ko windugol a winday ka internet, a waɗe ta'liqat. Eh? Kala ka ɗum anna, ndarale o ɓe ɗum anni, ya defanda ɓe ɗon, ya jooɗi ka chambre maɗa, ya defanda ɓe ɗon, ya ɓe ɗon bakkatu, ya moɓa ɗon bakkatu. La ilaha illallah. "Fa innaka tusharikum fil ithmi wal baghi wal udwan." Haray a kafidi e maɓɓe ka bakkatu, e ka bewre, e ka jaggutugol. "Wal ana hunaka man yu'ayyidu ahla tafjirat." O wi fewndo ɗo no woodi wonɓe e sembinde ɓe yimɓe fettinooɓe, waɗooɓe kamikaze. Yani, ya, ma ƴetta bombuji yaha, imma fettina avion je, fettina bateau je, fettina ka yimɓe moɓondiri, fettina e juulirɗe, fettina, fettina. Wa ahla takhribi, e yimɓe bonnooɓe ɓen, kharraba. Ani ara munca cuuɗi, munca otoje, ƴetta jooni oto wa sodetengal 50 000 $. Lowa bombe maggal, haa ngal heewa. Fo, anni yo ko ñaɓugol waroya kadi julɓe. Defandaɓe no anda, puisque lamɓen ko toñoɓe, hani ɓen kadi yimɓe jogi dow karamokoɓe, anda ɗo ko ɓe faala ko état islamique, ko ɓe faala ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, defandaɓe. Ha, woni ko e journal winduɗa ɗum, woni ko e site internet winduɗa ɗum, woni ko ka hunduko ma ɗum yalti, no gerɗa defanduɗa ɓeɗo wonɓe wadde ɗiɗo boneji, anda ɗo harda kafide maɓɓe bakkatu. Wono wodi no joni wonɓe e defandude ɓe, wa yusammi hadha jihadan fi sabilillahi. No wodi wonɓe dara defanda ɓen ɗon, ɓe inna ɗum ɗo ko jihad fi sabilillahi ni. Yaqtuluna fil muslimin. Yaqtuluna al muslimin wa yaqtuluna fil muslimin. Na wonde mo faljugoy. Warugol e nder julɓe ɓen. Ani na wargol julɓe ɓen fof, kono e nder wara ɓen ko julɓe. Yani jooni, ƴettugol bombure yaha waɗa nde ka tawata himo andi pellet aroɓe ɗon ɓen fof ko innoɓe ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haysi ala allatihim. Haysi e allaji maɓɓe ɗi. Haysi no woodi fembuɓe ba'e, no woodi woɓɓe goo juula wonde, acca wonde, no woodi, no woodi. Kono hiɓe, ko ɓe julɓe. Argol wara ɗon woɓɓe ɗum ko alqatlu fil muslimin. Wal muahadina, ma ƴettodaɓe aadi. Wa yudammiruna, hiɓe munca. Wa yurawwi'una al muslimina, hiɓe ɗenƴina julɓe ɓen, maƴina ɓe. Wa yaqulna, hiɓe inna, aw yaqulu man yu'ayyiduhum, ma ɗum ɓe wonɓe e sembinde ɓe inna, hadha jihadun fi sabilillah, ɗo ko jihad de fi ɓantugol diina Allah kan. Diina Allah kan, siko ni ɓantorta ka, aray ka yani. Wa yudafi'una anhu, hiɓe defanda ɓe moƴƴi non. Wa haula'i misluhum fil hukmi. Ɓe ɗo wonɓe e defandude ɓe, e wona ɓe defandede ɓen, ka ñaawore ko ɓe gootum, wal iyadu billahi, e moliki Allah ɗum ɗo. Li annahum ayyaduhum wa sawwabu ra'yahum, sabu ɓe ɗo ɓe sembini ɓe, ɓe fewni idée maɓɓe on, feere maɓɓe nden. Fal mas'alatu fiha khatarun azim. O mas'ala fi danger mawɗo no e makko. Ko hulɓini molnaɗo no e ɗum ɗo. Fa anta tusharikuhum, an waɗ ɗum ɗo haray a kafidi e maɓɓe. Walaw lam tahmil silaha ma'ahum, hay si a ƴettali aala wonduɗa e maɓɓe ka fettingol. Bi sababi ta'yidika wa taswibika ra'yahum, sabu sembingol ma e fewnugol ma feere maɓɓe nden. Bal ashaddu min dhalika annaka tasifu amalahum bil jihadi fi sabilillah. Acci wurin ko ɓuri tiiɗude e ɗum ɗon kon, an hiɗa sifa ɗe golle maɓɓe ɗo, golle bonnugol ngol, an hiɗa sifo ɗen golle ɗen wonde ko jihaadi. Goɗɗo ya wara julɓe, bonna jawle, hulɓina hooliɓe, ñakkina l'islam, wi'a ɗum ɗo ko jihaadi fi sabilillah. Hadha al hukm la budda an tatarayyath fi. Nde ñaawugol ngol ko be wattana fondo moƴƴi, ko wonɗa ñaawude kon nde ɗa wi'a ɗum ɗo no moƴƴi, ma ɗum no boni. He, eɗen yaawi yawde ko, no ɗum moƴƴa, no o ko ne gerte ko ɗum na ko dagi ni wurin. On to dalil on. Ah, ko min ɗum na ko dagi. Dalil on fof sattere hunduko. Yawmal qiyama tuma Allah lando e ma no joni, ko ñaawɗa ɗo ko fi on no ñaawanɗa ɗum. Jaaboɗa on, ala ko jaaboɗa. So masala on ko ɗum waɗi, ɗi feddeji, jamaji fewndi ɗi fewno ɗo. Ko wattangol fondo moƴƴi darodugol e jama, sembina mo, defanda mo, a anda mabadi uji o jama, piɓle maɓɓe ɗen. Honno ɓe fiɓi? A anda. An a ndaari tun haalaji welɗi ko wona e wowlede. E haalaji politicien, haalaji faalaɗo lollude, haalaji faalaɗo hettude yimɓe ɓen. Ɓe wi wona ko wolte ka ɓoro fala fof wolte ka kabureru. No woodi piiji buy, ani taway ko woni nder kon tigi, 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 faandareji ɗi nder, ɗi yaltintintaake. Goɗɗum ngo yaltintinte, affiché, tawa goɗɗum no nder. Fayde ko heewi kon, a anndoyi jaka, tawa fayde laawino ko inna. Ayi jaka, a anndi min mi annda ɗum, hari jaka ko ni wayi. Sabu na goɗɗo fanne o hewta alka o fokkiti ɗon. Ta ñaawta ko hombo ni. Fannin himo faala, himo fokkitita, o yi hewtaali ka o faala yaade ɗon. Ɗi o wowlta ɗi. Aha, maray ko njuuraaɗi. Ko sukkar watta haa yona. Ko tuma o noon o hewtoyi, idha wasala al-ghaya wa tamakkana, inda idhin yumkin an yuhkama alayhi. Li anna kathiran min an-nas yatamaskan hatta yatamakkan, summa yatamarrad. Ko heewi kon e yimɓe. Ɓe ɗaatinkinnoto ɗon, ɓe wowla haalaji welɗi, ɓe soodinira juuɗe, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim," haray menen ɗo, inchallahu, ko l'islamu on. Haa ñeeñine ɗo inni, "He, ndaarale ɓe, ko ɓe ɗumani ɓe, wallituɗen ɓe nani." Sa ɓe yehi ɓe jooɗoyi haa ɓe feŋi, ɓe pottini ɓe, ɓe faala pottinde, ɓe ɓanni, ɓe faala ɓande, ɓe howi haa ɓe anndi ɗo jooni, ɓe yaltini ɓe naawa. Ko on tuma noon, ɓe anndaa ɗo haray ko minen wonno doggude, ko minen ɓaawo maɓɓe, an wiye ko kaari jooni. On ɗum, he, min alaa tan fen, audience alaa. Ana ansah shabab, miɗo laaɓana ɓe sukaaɓe reedu. Waggol indifa tun, Hamas, wubba tun, tawta yimɓe, jama. Tawtira ɓe tun faale, awa. Hannde buy si Amad jooni, awa. Ɓe portooɓe, ɓe ɗumanni en, ɓe waɗni, ɓe wattirni, adda argument ji, jawle men ɓen hiɓe ƴettude, ɓe colonisé, ɓe waɗni ɗum. Jooni, wubba tun ukko e maɓɓe. Haa ɓeɗo to ɓeɗo, ndaara ɓeɗo ɓe faalaaka huunde kaari. Faalaaka kaari, ko ɓe jokki goonga, ɓe suusire ɗum, ɓe waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Doga, yani, aliyo e ɓe, on tigi watta ila moƴƴude, min wara'il umuri umurun. Piiji goo no e ɓaawo piiji goo. Yeeti kon wonde piiji goo haray no ka ɓaawo ridoji to, ɗum ɗon yaltindintaake. Allahul musta'an. Wontu neɗɗo anndu kala ko semmbinɗa, kala ko waccuɗa, kala ko mantuɗa, kala ko tambitiɗa, a lanndoyte ko fii honɗum waɗanɗa ɗum. Kala ko wowluɗa, kala ko huuɗa, acte ji ma ɗi fof, anndu ɗum ɗon taw, ƴettu ɗum no, wa ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ɗum haray ko wattangol fondo moƴƴi. Qawluhu, fa innahu yuqalu man ahabba fi'ala qawmin khayran kana aw sharran kana kaman amilahu. O wi, man ahabba fi'ala qawmin, mo yiɗi golle yimɓe, kana kaman amilahu, wa aywa golluɗo golle ɗen on, ɓe fota e baraji. Si tawi ka baraji heɓoto, si ko ka bakkati ka, ɓe fota e bakkati on. Fa in kana khayran, si tawi golle ɓen ɗon ɓe o yiɗi ko moƴƴere, falahu mislu ajrihim, haray mo jogii yeru njoddi kamɓe waɓɓe golle ɗen moƴƴere nden ɓen. Wa in kana sharran falahu mislu wisrihim wa ismihim. Si tawi noon ɗen golle bonɗe ɗe woɓɓe goo waɗi, an yiɗuɗaa ɗe, haray a heɓay yeru bakkatuji maɓɓe ɗin e zunubaji maɓɓe ɗin. Wal iyadu billah. Wa lihada jaa fil hadith. Ko ɗum wasi ari, wa lihada jaa fi alladhi, afwan. Wa lihada jaa fi alladhi yatamanna an yakuna mithla al-alimi alladhi yuallimu an-nasa al-khayra anna lahu mithla ajrihi. Ko ɗum waɗi si ari e hadis, wonde mo yelike, nde wa'ata wa ganndo, mo tawata no jannginde yimɓe ɓe moƴƴereeji, jannginde yimɓe diina, feññinde, har lan jannguno sifa ko ɓe janngi ko, mi janngina no ɓuri ko ɓe jannginta ko. Ɓe, modi en, anngal anndugol. Ari e maaku Nelaaɗo wonde on tigi kañum kadi heɓay beru baraaji on ɗon wonɗo e jannginde. Ko fii on ɗum, ko golle o ɗo ɗen weli mo o yiɗi. Hara non himo waawno o waɗa sifa ko o waɗi ko. Allah inni ɓay ko ronkuɗa waɗirde ko anngal waawugol waɗugol. Ko mari ko lannata mi o korima. Sifa ko o heɓi ko. Wonaa ka baraaji o non ɗuytitede. Walazi yatamanna an yakuna mithla al-ghani. Mono yelo kadi nde wa'ata wano galo, patron, alladhi yunfiqu malahu fi sabilillahi, mono okkitira jawdi muɗum dépense fi sabilillahi, oɗo kadi yeliɗo yu'ta mithla ajrihi, o okkete kan kadi yeru baraaji on ɗon. Ayi goɗɗo patron jon okkitira jawle, darna juulirɗe, darna lekkolji, darna markazuji, danko alyatimaɓe, danko sonnaaɓe moodi mum maayi heɓa ko danko ɗum, danko miskinɓe, waɗa moƴƴereeji. Eɓe, hara miɗo marno sifa ko ɓe marno ko moodi en, e mba angal. Non. Angal moƴƴa. A heɓay baraaji ko o woni e waɗde kon an kadi. Allahu akbar. Ɗum ɗo ala hasabi niyyatihi. Ɗum ɗo ko embere annuye makko. Ɓay ko annuye on o waawi waɗde, o waɗi ɗum. Wa kadhalika al aks. Ko noon kadi contraire muɗum, mbeñudi muɗum. Alladhi yatamanna annahu yakunu misla al mujrimi. Si goɗɗo kadi yelike, yi jooni goɗɗo waɗa bandiyaagal, yiɗi waɗa bone. Bandijo moolanaɗo Allah en, min ka haala wawno ko o law marno possibilité ko o mari ko, mi waɗana ɓuri ko o woni waɗde ko. Wa mislu ahlil ma'asi, sifa yimɓe wonɓe waɗde bakkatuuji, o yelo kan kadi haray mo waawno waɗde on bakkatu on, o waɗayno wano on, ma ɓuri on. Yakunu sharikan lahum fil ismi, o ɗo kafida e maɓɓe ka bakkatu. Aw yu'ayyidu ra'ayahum, ma o sembina feere maɓɓe nden. Wa yusawwibahu, o fewna feere nden, fa huwa misluhum, oɗon wawa sifa maɓɓe non. Walaw lam yaf'al misla fi'lihim, hay so waɗali yer golle maɓɓe ɗen. Kono ɓay annuye, ko haɗi o waɗa ko angal feere. Ahan. E annuye makko on no ɗon, o heɓay bakkaatu on. Fa hadha li mujarradi annahu sawwaba ra'ayahum. Ɗum ɗo ko ɓay tun o wi feere maɓɓe nden no feewi. Wa mala ma'ahum, o oñodi e maɓɓe, tawi ɓernde makko nden no yaadi e maɓɓe. Oɗo o heɓi beru bakkatuji maɓɓe ɗin. Wattana yila dey, ko honɗum yiɗeten, ko honɗum sembinten, ko honɗum darantoɗen, ko honɗum defandeten, wattana yila. Fal yahdharil insanu, yo neɗɗo on reeno, an yahlaka, nde o halkoto, wa huwa la yadri, taw o annda, fi hadhihi fitana, e ɗi fitinaji ɗo hannde. Feddeji, feddeji, ideji, ideji, partiji, partiji. Yo neɗɗo wattan yila. Wa hadhihi shurur, e ɗi boneji ɗo. La tatakallamu, wota a wowlu dey, illa bi khayri, sina moƴƴere. Wa illa, si a wata wolgo moƴƴere nden, faskut, awa deƴƴutu. Allah waɗu en woloɓe ko moƴƴi. Si tawi en suusata, ma en mara feere, ma en anda, Allah waɗa en kan fankoɓe hisa. Sha'ir on wi, "An-nutqu zaynun, wa sukutu salamatu. Fa idha nataqta fala takun mikthara." O wi haala ko cuɗaari, kono deƴƴere ko kisal. Si a wowlay wota ɗuɗɗin. O wi, "Ma in nadimtu ala sukuti marratan, wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara." O wi, "Mi nisaali hande ko mi fankuno kon, kono ko mi haali kon, heewi ko minen jaka si man mi woltano ɗum ɗo nani." Torki Allah, yo Allah moƴƴu fi men. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Minen ɗa, min ɗanaari. Onon to ko ila kana hunaka. Bugatu, kawari. Minen illa naka. Minen ɗo illa naka. Ma da zalika fa inna dama muslim haram illa idha kana. Mais ko ɗum on. Onon ɗa illa ala to ila kana hunaka. Kawari. Masha. No wawi ittude oɗa, ittude nafi on. Neɗɗo jom acca noon. Lanta ɗum waɗi.